am ɓen fof, kala yiɗuɗo lam, yo ndaaru télé Jama TV. Miɗo invita on fof e kala ka wontirɗa e aduna on, a waaway mo ndaarude. Si tawi ko ka Facebook, haray ko Giɗo Jama TV. Si tawi noon kadi ko ka Play Store, ko ya télécharge Giɗo Jama Media. Si tawi noon ko ka YouTube wonɗa, hara ko toon tun naatata. Ɗon ko ya waɗu Jama TV. Haray fanɓe an e yiɗuɓe lan, hara mi inviti on yo on ar ndaaron. Kala ko wontirɗa e nder aduna on, a waawi mon siiwude. Merci beaucoup. Je vous love. Allez, bonsoir, bonsoir tout le monde, c'est moi, Pochon. Encore aujourd'hui, j'ai une très grande nouvelle pour vous. Quand je dis une nouvelle, c'est vraiment une nouvelle. La télé Jama TV est là pour nous. Tu veux connaître la culture guinéenne, tu veux connaître tout ce qui se passe en Guinée, tu veux voir nos films professionnels, tout ce qui est guinéen, tout ce qui est culturel, tout ce qui est culture guinéenne. Je te dis, branche-toi sur la télé Jama TV, car la télé Jama TV nous partout, elle émet depuis Sénégal. Branche-toi sur la télé Jama TV. Jama TV, c'est la meilleure des télés. Et pour te renseigner de plus, va sur la page Guido Jama. Tu sauras tout ce qui se passe là-bas. Merci. Ah, Jama, Jama, ko Jama wondete. Jama TV hiɓe wonde yimɓe ɓen fow. Ko kamɓe ndaareten. Nde mi ndaari ɓe o, ɓernde nde weltoto. Ko feƴƴi Gine o, ko kamɓe hollata. Artiste Gine on ina wondi e Jama TV. Petit Bawela yanganade, miɗo ndarde Jama TV. Kami wontiri o ko kamɓe mi ndarta. Joni na ka suudu to wawete ndarde Jama TV. Ɓe heɓata feere joɗagol ndara télé ɓen ka suudu. Ɗum ko fimen enen jinda e ɓen. A waway télécharge application Jama TV on, ɗum ka Play Store, ka Google. A télécharge e ndara ka téléphone ma kala ka hikkorɗa. Jama TV na ka téléphone an ndara welto no weli. Min Petit Ba, la nodditi on onon famɓe ɓen fof ɗo gandi giggol feetinay ka. La nodditi on on fof ndarugol Jama TV. Jama TV ndara welto. Giggol feetinay ko min tigi. Hayunde waɗata ma si mi yiɗima. Woyo min mi salata ma si mi yiɗima. Mi jeeji accu mi de. Jama TV ko njuuri. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wonɓe ndarde Jama TV. Assalamu alaikum falnoɓe ndarde Jama TV depuis 21 heures. On andi émission Bella Joli Long ko 22 heures, destination 23 heures. Donc une heure de temps, beaucoup de musique, un peu de parole. Hande noon hiɗon andi toujours Jama TV yahay ha kamon. Min mi on ka salon mon joɗɗon ndaron Jama TV. Ka téléphone mon joɗɗon télécharge on application Jama TV. He, kala ko falɗon Jama TV no vers mon, takko mon quoi, c'est-à-dire comme on dit. Donc ara mi salmini téléspectateur ɓen fop, wona gorko, wona debbo, wona mawɗo, wona payko, mi andini on kadi. Mi inna on kala mo Allah tagi, kono ndawro ma toon, e on tigi townata, yo Allah jippinamo hoore cam moƴƴere. Kala nawɗo waali, yo Allah ndikkinmo. E kala wonɗo ka hôpital kadi, vraiment, yo Allah ndikkinmo. E kala sokaɗo kadi, yo Allahu lanɗo yaltinmo hoore cam moƴƴere. O hotta activité ji makko ɗin. Haray Bella Joli arti ka mum e waɗangol on émission Ndaaru Yiɗa. Eɗon anndi ɗen mari émission Ndaaru Yiɗa, eɗen mari émission Laaɓa e Poy, lundi jeeɗiɗi, eɗen mari kadi émission Hootiren Fouta, 14 heures, 15 heures, animé par DJ Bella Joli, 100% ambiance. Beaucoup de paroles, beaucoup de musique, un peu de paroles. C'est-à-dire, le numéro téléphone affiché nan mo ka télé, ɓawan ɗo, jama on anda, mi arti kay mi ka plateau men, Jama TV. Hanno mi arti invité ɓe moɗanaɓe, ɓe anda hoore ma. En tout cas, mi présente ɓe, si ɓuri ɗo gokkun. Giɗo Jama, merci, PDG, et merci aussi réalisateur ɓen fof ka nder équipe Jama TV. Mi salminay noon ɗerra e men ɓe, mi salmina association ji ɗi fop, mi accali hay e goto. Surtout ɓe anda hoore ma, en tout cas no tambiti Alliance de la Sous-Région Dakar Sénégal. Hara mi salmini on. Mi salmina avant tout d'abord le président de l'Alliance de la Sous-Région. Mi salmina kadi adhériɓe hande ko Alliance de la Sous-Région ɓen. En tout cas, gonga président mala ko wolta kon, sa yi goɗɗo waɗi goɗɗum, goɗɗo jembi, andu ko waɗɗa ko moƴƴi, sina ɗum o jembata. Haray mi salmini ɓe moƴƴa, mi weltanike ɓe, adhériɓe ɓen hande fof ke mola inde maɓɓe, par ce que menen sa ari wona ka suuɗi. Ko mbonde adhéri ko Ummu Hawa Tari, o adhéri ke hande ka Alliance de la Sous-Région, inneteɗo kadi Hassanatou adhéri ke ka Alliance de la Sous-Région, wiyeteɗo kadi Ramatullahi Bullere, on ɗon kadi adhéri ke hande ka Alliance de la Sous-Région, Lamine Mas, on kadi adhéri ke ka Alliance de la Sous-Région. En tout cas, vraiment, 10, alliance 10, association ji ɗin fof. Haray noon hannde ɓantal fii balliye, ɓantal pottal fii balliye wonɗen kono Tulen. Eɗon anndi ɓe organise no tournoi ballon, final ngal hewti. Haray Camara Thiaroye no takko an ɗo, monsieur Alpha Malik eno takko an ɗo, Nafi Ba aussi, kankadi mo takko an. Haray toujours mi jonnay Camara Thiaroye taw e wuro téléspectateur ɓe. Assalamu aleykum, monsieur Camara. Aleykum salam wa rahmatullah, tigi Bela. Hiɗon e jam? Eɗen e jam. On hewti e jam ka télé mon ɗo? Hewti e jam ka télé men ɗo. Ɓay ɗon anndi ɗo, ko enen jeyi ɗo. Ɗo ko Camara Jama TV. Camara Jama TV. Merci beaucoup, monsieur Alpha Mali. On jaaraama. Wa, DJ Bela, on jaaraama. No warsude ɗon e jam? Ko yettude Allah buy. Golle e galle. Ça va, fof no e jam. On hewte e jam? Haray min hewti ɗo salmingol on. E kadi weltano on, jarna on battane golleeji labaaɗi ko on ɗon e waɗande ɗo kon. Haray ko pour culture guinéen on fof, pour communauté guinéen on fof wonɗo waɗude. Hiɗo weltana, hiɗon jarna e ɗum ɗo. D'accord. Ɗon ardi e sonnaajo goɗɗo mo inni en Nafi Ba. Nafi, assalamu aleykum. Aleykum salam, tigi Bela. Marsude. Seeɗa, alhamdulillah. Jam, jam. Jam tan. Ok, ɗo en ar ka sujet, DJ, ko ɗum waɗi ɗan mbaɗanaɗan ɗum taw, parce que numéro téléphone kono mi werri on noon, 78 waɗ ton, waɗon 116 82 38, 78 116 82 38 no ka écran. Min ni on naate ka Jama TV, yi on ɗon application Jama TV on. Haray hiɗon faala, hiɗon ka golle mon, hatta oɗon écouteur ji ɗin ndaaron émission on. Ara ka télé ndaaroɗon mo direct, na kalmade ka télé ndaaroton mo. Télécharge tun application on. So on télécharge application on tun, hara on hendike. Bon. Aduna ɗon haɓi fata ko, avant taw yo mi ar ka ɓeya, mo kala sufla seeɗa. Parce que ɗo no woodi question réponse, en même temps, yewtugol fii tournoi, fii final ballon waɗɗon, e waɗoowo kadi, final on waɗoowo on kadi, pardon, Assane Djigo, dimanche, si Allah lanɗo jaɓi, coordonnateur no ne, monsieur général Yagouba Pikine. Acca, DJ, jonna ɗon haɓi fata ko, ndaaren taw kon ɗum fewndi. Bineti ko artiste mo anan ɗon hoore mum. En tout cas, Mali fof no apprécie mo, la Guinée fof no apprécie mo, surtout e golle ɗe o watta ɗen, e tellement que, en tout cas, o yeggitata kadi walɗo mo ko fanɗi o. Haray avant tout en arte ɗum ɗon, arten e ko addi en hannde ka plateau ɗo kon. Manam Camara Thiaroye. Président l'Union Doole Jama. Doole Jama. Oui. Hannde noon ko fii ɓantal, fii balli addi on. E ka wi ka tournoi football mo ɗan hoore ma, e ɗon waɗi Pikine. Pikine. Onon kala mon ɗan hoore ma, en tout cas ko balli on ɗon mobilisé waɗi Pikine. Haray ko fii on tournoi addi on final mum. Est-ce que hiɗo waawi men détaillande on tournoi seeɗa, arten e final ngal? Oui, miɗen waawi on artande seeɗa e muɗum. Aray noon, avant tout, min salmina on Grand Bela, Dige Wuri, Boy Mas Balde, Monsieur Badiane, e équipe on fof. D'accord. E président sous-région men on. Wawi ɗon anndi kala ko goɗɗo waɗi ɗo, haray o ñembinay. En tant que le président sous-région, alaa ko ɓe waɗa ley ndi. Ouais. Donc haray noon, so on nani Haldi Fotti Ballier on, ko Haldi Fotti Ballier Dakar. Sabu Haldi Fotti Ballier Dakar, hannde sa calcule, heewɓe no Dakar ɗo, kono ka Ballier ɓe hotta. Ouais. Heewɓe no Dakar ɗo. Heewɓe no Ballier, heewɓe no Ballier, ɓe Dakar, te tawa kadi alaa ko waawɗa waɗde. Hara an e mo Dakar on waynondiraani. Ouais. Donc haray ko symbole on tun waɗa pour Ballier, way si tawi woni wano Balla Gaye hannde, e na yewtugo fii makko, ko mantorto ko Guédiawaye. Ouais. Donc enen kadi ko ɗum waɗi ɓe inni tun Haldi Fotti Ballier. Ko parti ji ɗin fof no e makko noon. Mouvement ji ɗin fof no e makko noon. Sabu ko ay jooni Union Doole Jama. No ɗon Union fait la force. No ɗon Haldi Fotti Foli. No ɗon Sere Étoile. Sereji ɗin fof mottondirɓe inni emen haldu min waɗa mojobere wootere. D'accord. Nden mojobere wootere noon, min haldi kadi, gooto fof noon no jogii parti muɗum. Donc min haldi kadi, min waɗi concert, oɗo Alpha, oɗo wonno hoore concert on. Allah waɗi yawte jam, ɓe haldi kadi ɓe fotti, ɓe waɗi Laylatul Qadri. Yawte jam, ɓe haldi kadi ɓe fotti fii o tournoi ɗo. Donc tournoi on noon ko tournoi Guinée en fof. En haɗay ko ɓe inne tun symbole on ko Haldi Fotti Ballier. Non, fof heɓa hoore. Donc way nanen ni meɗen iwa ka président sous-région. Si tawi woni no ɓe hawtano e Ballier, no liyeji moƴƴi, kon haray no ina ɗum ɗon haalte haala muɗum. Ouais. Donc haray avant tout noon, haray ɗen en hiroto ko mawɓe mon ɓen, mawɓe men wonɓe e nder Sénégal ɗo ɓen. Wano Alhaji Mattar, Alhaji Moutar Kocce Diallo. Ɗon anndi ko ɓen noon woni mawɓe men ɓe anndanɗa hannde hitaande fof eɗen foti ɓe ziyarde. Ouais. Donc wano président Union nationale on, Alhaji Boubacar Matakaw, baabiraaɓe meɗen, kaawiraaɓe woɓɓe goo. Ouais. Wano président Moyen Guinée on, Ceerno Souleymane Concert. Wano Oustaz Konté, président Baskot on. Wano Nicolas, président de la forêt. Wano kala quatre régions naturelles ji ɗin fof, remooɓe mum fof, iɗen salmini ɓe. D'accord. E innde Haldi Fotti Ballier on. D'accord. Donc haray ko halɗanɗen, fottanɗen, ko en wonu huunde wootere. D'accord. Wonen neene gooto, wonen baaba gooto, wonen noone gooto. Si na ɗum en waawata avancinda e fus. D'accord. Sabu no sattani en laamu ngun, no sattani en piiji ɗin, ko anngal respectugol mawɓe ɓen, anngal sukaaɓe ɓen, anngal yaadugol maɓɓe e dow ko laaɓi. Donc ɗum ɗon fof ɗon tan ko en itta lare no heddi. D'accord. Ko ɗum waɗi en innu en essayu ka Haldi Fotti Ballier ɗo. Donc ndaaren ko honno avancirten. D'accord. Haray ko ɗum ɗon woni programme o. Haldi Fotti Ɓantal fii Ballier woni ko organise tournoi molanaɗo coordonnateur noon e général Yagouba Pikine. Donc ko kamɓe organise tournoi on haa hewti final. Final ngal noon koye dimanche. Mi sikki ka commission l'organisation on hannde ari ka plateau Jama TV. Donc Grand Alpha Mali, en tant que, mi sikki kono woni organisateur on ka, comment dirais-je, ka Pottal fii Ɓantal Ballier. Pottal fii Ɓantal Ballier. Tournoi ballon on deɓɓetimo honde tuma combien d'équipes joue au tournoi haa hewɗon final? Donc tournoi football on, O débutino le 12 de ce mois. Ɗum 12 mois juin o débutuno. Ko 12 équipe wonno ko participe ka compétition. Haray noon ko balliye inna, kono na balliye tun woni toon. Parce que menen meɗen jogii toon Soosooɓe, ɓe adduno équipe, ɓe joue ɗon hanki demi-finale. Donc Fulɓe no toon, Soosooɓe no toon, Maninkaaɓe no toon. Haray l'important c'est d'être guinéen, mais c'est pas l'ethnisation. C'est ça notre politique. D'accord. Donc tournoi on, le 12 juin o débuti. Himo joueede, ko jemma kadi min woni mo jouirde. Parce que min calcule, min tawi jama on yahay golle, si tawi woni ɓe tippike à partir de 18 heures, minen ko 19 heures et demi, 20 heures, match ji ɗi woni e fuɗɗaade han 23 heures, tawa match ji ɗi lanni. Donc haray noon ko final o wona joueede dimanche, inchallah. Mais c'est le premier édition. Haray meɗen tori kadi communauté guinéen on fof argol wallito fii wallugol jeunesse ɓe men ɓen. Parce que hannde, DJ Bella, la jeunesse guinéen hiɓe ɗuuɗi ɗo e Sénégal. Hannde haanino haray ɗen joginoo académie mo jeyanɗen hoore men, tawata ko joueur ɓe men yeeyeten ka championnat Sénégal, yeeyen ɓe Europe, yeeyen ɓe partout dans le monde. Parce qu'on peut le faire. Pour aider la jeunesse. Donc pour wallugol jeunesse on, waɗi meɗen organiser o tournoi ɗo. Kadi haray meɗen faala répétude kadi tournoi on. Manam après, si o première édition ɗo yawti, meɗen faala kadi communauté guinéen on fof kadi yo ar, moɓondira, organisa, comme no minnirma noon, fii wallitagol jeunesse on. Très bien. Centre formation guinéen ka doit heɓaade. Vraiment, c'est important. Hiɗen mari centre formation gooto ɓe guinéen jeyi. Ko APS gonno Yungu Sar Boy. Directeur sportif on ko Ibrahima Diallo. Directeur, président on ko kanko Guerrier. Donc ko kamɓe jogii on centre formation ɗo. Fewndo ɗo noon, alhamdulillahi, kamɓe on woodi piiji ɗi ko ɓe woni waɗde. Parce que kala club fewndo ɗo wonɗo ɗo, hiɓe collabori e ɓen ɗo woni Jambar, woni Jaraaf, tous. Donc fewndo woni Renaissance, ɓe en tout cas hiɓe wakkili ko wallitagol. O tournoi football mo waɗɗon ɗo, tournoi on ko jemma jour ɗon mo. Mais est-ce que o tournoi o heɓi yimɓe e nder ka joto makko on, har supporter no arde kala ko huis clos won ɗon e joude? Non, mi jouaali mo huis clos, supporter no arde, parce que deux fois mi yeeya deux blocs, deux fois mi yeeya trois blocs, deux fois mi yeeya un bloc et demi. C'est comme ça que ça se passe, parce que c'est pour une première fois au Sénégal. Ok, ƴetten goɗɗo ka ligne ka Jama TV. Allo? Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. A jaaraama de. No marti de? Eyo, ala de, ko faalama. Ha? Ah, ƴettan ne. Bisimilla, meɗen heɗi ma, kan hombo? Yo. Ko min Boubacar. Boubacar, depuis on to? Ah, depuis Dakar. Boubacar, Dakar, way, miɗo heɗi ma, invité ɓen no mi yaha. O heɗitano on min kadi. Allo? Acca, merci beaucoup. Mi yeddike on, so jooɗi e ka salon moɗon ndaarde télé on, on falla noddude. Wona yo huɓɓin télé on, ɓeydon volume ha sosa, après ha sosa noddol lan. On saa'i koko télé on répondre to kon, en famondirta, ara mi yetanki jama on. 78 wat on, 116 82 38. Wayne ni, way. Wiɗa na huis clos jour ɗon kibo. Mais est-ce que on tournoi heɓi promotion ko tawata, en tout cas, hari jama on fof no andi fi ɓantal, fi balli en organiser on tournoi? Donc sur ce point-là aussi, mi wanno lancement, min choisir woɓɓe goo pour ka yaha ka médiaji e ka téléji ɗo. Normalement ɗo sah no duwano arede, parce que je compte, mi sikki tun haray général o meeɗi waddirde fii ɗum ɗon une fois. Donc hay si tawi woni ɓe hewtano ga, woodi e médiaji ɗi anndanɗa hoore ma, yimɓe yehi toon waɗi publicité. Donc mais pub on noon o yaral noon yimɓe ɓen faaɗirano noon kadi. Parce que anndi plus que la communication, plus que les choses marchent. Ah. Allo, ƴette goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, eɗon e jam? Jam to nana to? Alhamdulillah. Ɗa inne on no, ɗa nodda mi on to? Aɗa wiye Ibrahima. Ibrahima, depuis on to? Depuis Dakar. Ibrahima, depuis Dakar. Eyi, Dakar, eyi. Ibrahima, miɗo heɗi ma. Ko Grand Bella ni walla? Ko min tigi way. Ala grand, eɗa e jam? Alhamdulillah. Ah, ko Ibrahima Timmi Diallo. Ah, Ibou no way? Ça va, alhamdulillah, grand. No mbar Sule, ɗa e jam? Jam to, en tout cas, minen suivre émission o, franchement, no foti quoi, mi weltani on. Merci beaucoup, merci. En tout cas, franchement, mi laɓɓere quoi, courage encore une fois. Merci Ibrahima, mi salmini famille on fof nani. Ok, grand, ko gooto. Ɓe tunni Diallo ha Dungil, mi salmini ɗum. Inchallah, ara ko ara noon iɗon invita ka bolonge dimanche. O andi ɓe ko famille on ni ɓe. Ara iɗon invita ka bolonge dimanche, syndicat Pikine. Ibrahima. Ah, Abdourahmane kadi Yamberen. Abdourahmane, ok, d'accord. E dalal o Mayadine. Ok, grand, ala problème. Merci Ibrahima, mi weltanike o moƴƴa. Merci beaucoup Ibrahima, c'est un petit frère, andi famille on quoi. Donc mi salmina ɓe Tulli Diallo, Dungil, ha ko memoy ka min fof dal, ɓe Kenkon, Joli, ka men, bon, ha memoy ka famille on won ton fof, mi accali hay goto. Merci Ibrahima. Way, communication o fanɗi, parce que iɗa andi tournoi. Si yehi menen, par exemple, min anda tournoi no wadde ha final, c'est un peu gauche. Parce que ɓi noddi lan ɗo téléphone, min, ah, hiɓe arde, ɓe ari, mi invité ɓe ka télé pour final mo Général Pikine wowlanno en on. Ha woɓɓe na, est-ce que on tournoi o joue? Min ɓe en tout cas ko final. Est-ce que mi famali qu'est-ce qu'il y a? Kono wonde parce que kono wirɗa noon ni. E, ɓe wino, bon, ɓe lancé communication on partout et puis ouverture on wona grandiose, mais ça n'a pas été. Est-ce que kono ɗum famodiri toon walla kono ɗum woniri? Non, c'était pas ça, parce que fewndo tournoi on, anndi hari meɗen mari kadi haajuuji moƴƴa. Hari Dennabo MPEC on, ko bimbi Dennabo MPEC on, min waɗi ouverture on. Ouverture on. Acca bimbi Dennabo MPEC on. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tun. Jama TV salminiima, ko an hombo? Ah, ko min Adama Jalli, ɓeyngu Mamma Lamarana Ly, jooɗiiɗo Wakam. Ɓeyngu Mamma Lamarana Ly, jooɗiiɗo Wakam. Eey, hara min hiwrike o, ɓe weltanike on télé mo ko no foti, haa mi hiwrike ɗon ko ta Alpha. Mi weltima, sa wi men télé on amen kon tun en haɓay. Eey, mi hiwrike ɗon maître amen ko ta Alpha. Merci beaucoup. Merci Adama Dieng, an kadi a salminaama, an e moodi ma e ɓe Wakam ɓen fof. Eey, waaw, min salmini on, merci beaucoup. Télé nde sana no foti, ha. Merci beaucoup. Ya, jarama. Yahon noon ka finale de dimanche nan? Awa, di aray men hewti sa men tawa marani men toon. D'accord, inchallah. Merci beaucoup. Merci Adama, ok. Donc, hari publicité ji ɗin, hari meɗen mari haajuuji goɗɗi goo kadi. Ko ɗum adduno publicité ɗin, publicité o waɗi faible seeɗa. Parce que hari woɓɓe no yaarde nokku goo, woɓɓe no yaarde nokku goo. Te kadi anndi piiji ɗin, deux fois bela, na yimɓe ɓen fof respectata ko haalda kon. Donc, sinon, les choses n'allaient se passer comme on l'avait prévu. Mais tel n'est pas le cas. Minima, tout début est difficile dans la vie. Mais haray hiɗen torondiri enen fop kadi, parce que slogan amen on ko ɓantal, pottal fii ɓantal banlieue. Mais hina banlieue tun woni ton. Hina banlieue tun men soholi. Ko Guinéen on fof men soholi yo jogondir. Guinéen on fof men soholi yo yaadu. 78 116 82 38. Salamu aleykum. Allo, allo. Oui. Oui, assalamu aleykum. DJ Bella. Na. Kadi ko suudu landa? O, miɗo ka émission télé an. Ah, ɓay ina sikkude, ɓay mi yiɗo numéro mo wonno ɗum anda. Ay, ko direct wonɗa ɗo. Leti. Naam. Oui. Aca, merci beaucoup. Mi sikki ɗum oɗo ko min o soholno. Donc, leti après. Merci, way. Donc, ko ɗum woni programme o. Min programme o, haray ko ko mi wolanma ɗo ko, ko wallitagol communauté guinéen on, surtout la jeunesse. D'accord. Surtout la jeunesse. Ɓantal fii banlieue. Camara. Président. Ko honɗum marɗon, ko honɗum woni programme on tigi tigi e ñande final ngal dimanche? Ko leere hombo e ko honɗum prépare ɗon no jama on tawrata on final ngal? Way DJ Bella. Final on fof kala ko no miijirɗa no programme e dow jam e kisiyee. E dow no wi'uɗon ni ñanden sukaaɓe men ɓen ɓe Mali wonɓe ka université ɓen no ɓe organisiri noon. Kono menen kadi min eɓɓiri cosaanuji ɗin fof no woodi, ñaametee on fof no woodi, mawɓe ɓen fof no jonna kadi place muɗum no eɓɓana. Onon hooreeɓe men ɓen kadi, sa inni hooreeɓe men ɓen hannde ko président Jammalal, président sous-région, hannde menen banlieue on min wawata yaade ɓaawo maɓɓe. Iɗo programme no hewtirton. En même temps kadi. Acca o waɗa ɓa maɓɓe, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Merci beaucoup. Liƴewri, voilà. Tawi tun ɗon faala en yewtu, on télé on, on ɗoyta e mo seeɗa, waawe yewde. So jooɗi ka télé, on haɓɓitike, on nana haala mon kan ka télé, hara woni yette sowɓe. Ɗon anndi wi noon Jama TV ka wonɗo won jotto ndaaron mo, on alaa problème. Way Camara. Donc haray toujours enen balli on, wiɗen. Hiɗen invité autorité ɓen fof. D'accord, autorité ɓen fof no. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama ɗon e jam? Eyi, on jaaraama de. A noddan mi on to danine on no? No ɓen toon? Kono innde ma ko on? Merci beaucoup. Sa heblike après yewtay. Aha, Camara. Donc, haray autorité ɓen fof no nodda. Hiɗen inni ko président de la République Guinée woni patronage on. Ambassade on woni représentant makko. Ka UFDG président Sellu no woni ko windana invité. Kamɓe woni parrain on. Donc, haray kala opposant wonɗo e nder Guinée ma ɗo e fii muɗum. Haray ɗen waɗi mo toon invité. D'accord. Kamɓe fof gooto fof no moƴƴana programme muɗum. Haray ko ɗo woni werde makko. D'accord. Puisque ko unité nationale wiya. D'accord. Jama on ko yo faamu, wonen huunde wootere. D'accord. Wono secrétaire fédéral men on, El Hadj Mama Saliou Koubiya. Ko kamɓe enen ka UFDG ko kamɓe annduɗen. O kamɓe woni lanɗo men on, kamɓe woni président men. Kamɓe woni secrétaire fédéral meɗen. Kamɓe kadi iɓe invita. D'accord. Ko comme le président invitera. Dalen invita. Allez, merci, ɓe invita kono Cellou Dalein invita ɗon. Allo, salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Onon kadi men on jaaraama. Alaa toon. Alhamdulillah, ɗon noddanmi honto, ɗon honto? Ko jam won toon. No marsude? Ko jam Allah, min hewriti on ɗon, min salmini on, miɗo weltani on ka télé ga. Ɗa inne honno ɗa noddanmi honto? Ah, na? Ɗa inne honno ɗa noddanmi honto? Ah, ko Bintu Bari, jooɗiiɗo Wakam. Bintu Bari. D'accord, Bintu, mi weltanike ma an kadi. Na? Min kadi mi weltanike ma, Bintu. Awa, awa, haray hokko men ɗon Sayfon so woni ɗon prêt, haray men okki Fulɓe Fuuta ɓen fof jooɗoɓe Sénégal. Sayfon? Eyi. Hannde ko ballon mi woni wolde fii mum, na Sayfon? Na? A heɓay Sayfon o. Hannde ko ballon, hannde ko kala ko, hannde si wiɗo seeɗa ko emere tan bambino. Titi Camara, attention. Parce que dimanche ko final quoi. Kono yetta Camara ɓe jooɗo ko Sayfon o, wayata ko ɓari yettaɗa. Awa, awa. D'accord, merci Bintu Bari. Aɗa noon, eɗa invita ka stade, Alassane Djigo. Ok, alaa problème. Jooni on suwaya ɗo. Inchallah. Ok, merci beaucoup. Avant tout d'abord, mi wonɓe ndaarde ka live Facebook, ara mi salmini ɓe, mi salmina wano Hasanatou Firiya himo ndaarude, wano Souleymane Modi Minet no ndaarude, wano Grand Alpha aussi, oɗo ko Alpha, mo ndaarde kan kadi. Mi salmina, merci aussi, Oumou Hawa. Acca, haray président Cellou Dalein, c'est-à-dire, ɓe windani ɓe lettre. El Hadj Mamadou Saïd Koubiya, kanko woni le secrétaire fédéral. Secrétaire fédéral ɗo. C'est-à-dire association ji ɗi fof ɗo windani. Acca mi arta e ma Camara, oɗo Grand Alpha. Oui. Ɓantal fii balli. Organise tournoi foot. Oui. Arti e concert. Ɓantal fii jandi ko initiative fof ɗum ɓe ƴetti pour balli. Hara na organisation tun concert walla e football. Ko initiative fof ɗum marɗo. Donc, mi wolanima ɗo seeɗa e mum. Min numa haray ko min mari initiative programme on tawo ko jogondirgol. Wona huunde wootere, heɓa kadi ko communauté guinéen on hawti. Parce que ko jogondirgol wona huunde wootere. Salamu aleykum. Allo? Ok, ko ɗo wiyetee Jama TV, c'est-à-dire auditeur ɓen kala ɓe hakkilta yewten, kite ko kamɓe kadi priorité. Kamɓe jeyi. Sa inni a kupata parole o ga ƴettaɓe, janngo ɓe nano, ɓe noddima, ɓe hendaki ma. Kamɓe jeyi, on est d'accord sur ce point là. Merci beaucoup. Haray ko fii mottindirgol jama on wona huunde wootere way. Ko fii mottindirgol jama on, jama on fof wona huunde wootere. E kadi enen communauté guinéen on, ko mi wowlinanen kon, ko yen jogondir, wallindiren, heɓen ko hawtuɗen enen fof. D'accord. Est-ce que hiɗa anndi hannde, sa yahi ka Bela, a weltanto Bela. Sa yahi ka Monsieur Camara, a weltanto ɓe. Donc, mais enen fof jooni, fii honɗum en wata hawtude, heɓen huunde nde anndanɗaa hoore ma, ko enen hawti, ko enen jeyi. Tawa vraiment, c'est extraordinaire. Acca, ko enen hawti, ko enen jeyi. Salamu aleykum. Aha. Donc, haray ko ɗum woni initiative on. D'accord. Initiative ɓantal fii balliye. C'est-à-dire ko jogondirgol. Wona huunde wootere. Pour yo foolu wara foolaaka. Très bien. Parce que Allo, Malla Diop. Diop. Na nga def? Diop, na nga def, ça va? Ci lu leen nekk, yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulillah, ba yaa ci jàmm yaan tamit? Sant Yàlla bu baax, man de damay seetaan seen émission bi, mais dama déggul li ngeen di wax, mais neex na trop, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Diop. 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 Mais di ngeen ma jàngal pël, neex na de. Lan ngeen di waxtaanee ni? Ñu ngi lay nuyu di la sant, di la bëgg la jàngal. Benn xale Pël Fuuta leen la ma, incha Allah, mu jàngal la. Ah, surtout ma borom verre yi noonu, kontaan naa ci moom lool. Kontaan. Nee na, pël neex na de. Borom, merci, yow rek, incha Allah. Voilà, voilà. Voilà. Merci, Diop. Diop, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ak suma boy bool bool yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Jërëjëf. Merci, Diop. Jërëjëf. Ah, acca, Grand Alpha. Oui. Oui, oui. Continue, ko wonnoɗaa ko. Donc, min ni, hannde, gooto bee men no wakkilani hoore mum. Mais enen fof, e waawata hawtude wakkiloɗen tawa ko e yaadu wooturu. Heɓen ko jeyanɗen hoore men, heɓen ko hawtuɗen. Parce que, attention, je te dis une chose. Bela, nous méritons plus de respect dans ce pays. Mais est-ce que hakkunde men no Pardon. Ouais. Sa yi hannde en alaa respect tawo, ko enen woni respecta hakkunde men tawo. Ouais. Yimɓe ɓen woni respectindira hakkunde maɓɓe. Réponds. Acca, merci beaucoup. Aray, ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? On jaaraama, ene e jam? Wuri ɓeyda volume on seeɗa, walla kanko ɓeyda. Kombo? Ta bippude yan kay, ta wawa ka, ayo. Ok. Donc, haray no laaɓa haa hannde, enen Guinée wonɓe ɗo ɓen, heɓen piiji ɗi hawtuɗen na huunde wootere Bela. Parce que je te dis une chose, il y a tellement de choses à faire dans ce pays et que nous, nous méritons de respect plus. Mais ɓay tun en teddondira hakkunde men, en yiɗindira hakkunde men, e wawata heɓude ka faalɗen ɗon. Ok, d'accord. Anndi on waɗi en ligne. Acca, ƴetten goɗɗo. Allo? Allo? No marsuɗo e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ɗaɗoɗa mi on to ɗawi e onno. Min ni ko numéro ɓe ka télé mi faala. Ni on mbo e maɓɓe. 77. Ɓe ka jama won noddude ɗon. 77. Ko on ɗon nodduɗaa ni fof. On numéro wonɗaa ni, ka télé wonɗaa. Na? Ka télé wonɗaa ni en direct. Ah, awa, awa. Jooni ƴetto numéro on jogoɗaa mo, après a nodda en, ko fum poɗa umpitoɗaa nani? Awa, awa. E après noon si ɓuri ɗo seeɗa. Eyo. Donc, ɓantal fii balle, par exemple, l'association ji no ɗuuɗi. Oui. On inni ɓantal fii balle. Oui. En même temps noon, mi nani ɗon waɗa, ɗon addi argument wondema na fii balle tun. Non, non, na fii balle tun. Non, non, yewte woni. Oui. Na fii balle tun. Non, non. Mais slogan on ko ɓantal fii balle. Très bien. Est-ce que mo wonɗo Dakar si nani ɗum ɗon, o wiyata no ɓe ko fii balle hoore maɓɓe tun woni waɗande? Non. Parce que fii on ɗum, mo Dakar si ari ton, o yiyay hoore makko. Mo banlieue wonɗo ton on, e mo Dakar wonɗo ton on, gila ñande arɗa adhéruɗa ton, vous êtes de même pied d'égalité. Kala ko tawɗa gollama kon, haray ko enen golli. Ko heddi kon kadi ko enen golli. Min miɗo adhérino ton. Mi waɗi ko lanka plateforme o yaltinama. Way, ah, est-ce que on waɗi ɓantal fii balle? Est-ce que wooda woɓɓe wiɓe ko contre association ji go waɗi ɗon ɓantal fii balle, surtout ma coordonnateur mon on ko général Balaga? Way, ko wiɗa kon no nande goonga. Kono ko ɓerɗe ɗen way non. Way. Parce que kala ka ɓernde ma hawtuma, haray ɗa jeyi ton. Way. Sabu si tawi woni ko falanoɗa waɗde, si goɗɗo waɗi, haray memete ka ɓernde, ka wonki. Way. Hay si tawi woni a haalata, haray a yiya ella hunkun. Way. Te ella hunkun sa yi ko jikku ma ngon hollirta, ɗum no wawata wonde. Way. Donc, ko ɗum ɗon noon min faala iwa. Way. Sabu o mo wiɗa ɗo, le général, no wawi wonde haray no wonno e ngun ɗon jikku e makko. Kono eɗen etade iwa. Te o metta yewtede. imo ñaaɗi mo bañi. Ɗan noon si goɗɗo bañike, heɓi jogii, a bañike, a ñaaɗay. Sa ñaaɗi a alaa jippinoowo ma, awa toujours a sikkay kala ko waɗɗa, ko e gonga ma wonɗa. Ouais, ouais. Si a sikkay wattuuji goo ko mbuuɗi ɗin, yimɓe ɓe jokkirta ma. Jooni noon a yahoya haa yiida e woɓɓe goo ɓe anndanɗa hoore ma, tawa ɓe fenantaama, ɓe ñawlataako ma. Ouais. Kono si tawi woni ɓe faalaama fewnude, ɓe tewtata jikku ma ngun, ɓe yaada e ma e jikku maɓɓe ngun. D'accord. Donc, ko ɗum ɗon noon men faala, Guinéen on fof, ɓe ndaara ɓurɓe sattuɓe fii ɓen, ɓe yilta ɓe. D'accord. Sabu si tawi woni goɗɗo boni, a tawtiima e bonki makko kin, haray o fewata. D'accord. Fof kadi a tournu mo. Ok. Yaada mo e hakkille ma ɗen, e faamu ma ngun, haa o faama. D'accord. Si enen fof, si innama ko a julɗo rek, yahoya haa ndaara tawa e neele a fuɗɗoto hersude. Si tawi woni goɗɗo no hersude, ɗum haray. Yetten goɗɗo kadi. Salamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Jam tan, alhamdulillah. Jama TV. Jama TV, way, takko ma ɗon. Eyi, mi yiɗno haalde ɗo seeɗa tan. Ah, miɗo heɗi ma seeɗa tan. Allo? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Jama TV. Way, Jama TV, aɗa wiye honno? Aɗa dami on to? Jam tan, alhamdulillah. Marɗe jam? No mbaɗɗon, kaw? Jam tan. Ɗum ko Abdourahmane, ko Wakam ɗo. Abdourahmane depuis Wakam. Abdourahmane no way? Jam tan, yettere Allah, machallah. Voilà, Abdourahmane, meɗen heɗi ma ko addanɗo amen kikiɗe ɗo. Eyi, jooni min njiɗomi haalde ɗo ko seeɗa. C'est concernant hivernage mo min ngoni ɗo heen o. Eyi, ɓe musiiɓe nan ɗo heen, no ɓe kodiri ɗo ni no muusi seeɗa. Jooni so torii abri de ɓe ngonata ɗo heen, bagasuuji maɓɓe fof yakkoto. Après min ƴeewen tan feere association ji no waawi wallude ɓe. Eɓe keɓiri suuɗe ɗum ɗon ɓuri abri de fortune ɗi min ngoni ɗo heen no muusi seeɗa. Ɗum ko yumiraaɓe men, ɗum ko baabiraaɓe men, te ɗum ɗon no muusi seeɗa. Ouais, no muusi, no muusi. Si on pouvait les trouver des choses mieux, ça serait tellement important. D'accord. Ɗum ɗon wonno souci am, parce que hanki ɗo jooni j'ai fait un peu le tour de Ouakam, ɗo min kodi ɗo henna. Kono no min kodiri ɗo henna no muusi seeɗa par rapport e ndiyam ɗam tampinayɓe no feewi. Wonde Ouakam. D'accord, jooni, min ni, a yo numéro mo noddirɗa ɗo? Gardu numéro on, haa si min gayni émission o, mi rappela ma, rappela men ɗo nan. Alaa problème, so Allah jaɓi, inchallah. Yewde, comme ko no wirɗa noon, on va faire, bon, kono no wirɗa noon. Alaa problème, so Allah jaɓi, inchallah. D'accord, y a pas de problème. Merci, on jaaraama. Ok. On weltanaama feewi. Merci beaucoup. Ok, arten e suddi ɗon, ɓantal fii balliye. Nafi, kan kadi Nafi. Ko ɗum an kadi woni programme ma e nder association Ɓantal fii balliye. Ko a organisateur jo walla, voilà. Ok, mi arta e fii question mo posuɗon lan on. E fii Ɓantal balliye, min ko mi jibinande balliye. Même temps ko mi artiste. Mais hilan ka nder organisateur ton kadi. Eyi. D'accord. Ka artiste, kiɗa ka organisation ton. Donc, ko honɗum e mum non ɓurɗa impliquade ton? Parce que wata wonde piiji ɗi. Ko Ɓantal balliye. Ah, ouais. Laisse-la répondre. Ko ka, oto mi landi Camara. Ko artiste, ko organisateur ka tournoi football, ka final. Ko honɗum o ɓuri impliquade e mum? No, ɗi fof miɗo naɓudude. Allo? Ah bon? Allo, oui. Allo, oui. Oui, on jaaraama. Eyo, nala toon? Jam toon, hiɗon e jam? Alhamdulillahi, ɗa nodda honto, ɗa maake honno? Ko ɓii Madame Bari, depuis Ouakam. Madame Bari depuis Ouakam. Madame Camara. Wala weltanima. Na? La weltanima. Madame Camara. Mi nanaali. Madame Camara. Madame Bari la weltanima. Camara, ɗo ko Madame Bari ni. Madame Camara. Madame Bari de. Ah! Oh. Ɓeyngu leti. Ɓeyngu leti. Eyyo. Ah. Goonga ma. Ɗon e jam. Mi salminiima ɗon e leti. Ɓe jam, mbeɗe filma ɗo émission mon o. Merci, merci beaucoup, Madame Bari. O weli men mon, franchement. Jarama, jarama. Aray ɗon invita noon ka balli le 24. Inna monsieur Bari. Faalaɗo yo hokkan dédicace gooto. Ah, hombo? Aïssa Kindiya ka Madame Bari. Aïssa Kindiya ka Madame Bari. Ah, ok, ala problème nan. Mi fuɗɗori taw moodi an taw, Madame Bari. Accu, accu le. Monsieur Bari. Moodi ma ko Monsieur Bari, ka woni Madame Bari. Mi hokkana mo ɗon copine am on, Aissatou. Binta ngan, Fatoumata Binta. E Tayna Diallo. D'accord. On jaaraama buy. Merci, nani, min okkete Aïssa Kindiya, nani. Ok, merci beaucoup. Aha, jooni noon ka artiste, dans le conditionnement, ko honɗum duwaɗa waɗde e ko honɗum famille ma ɓen habbor ma awa e ñande le 24, dimanche non? Dimanche aɗa woni, dimanche aɗa woni tournoi ka ko woni aɗo? Ko dimanche prochain. Dimanche oɗo. Aro ɗo. O aro ɗo. Donc, aray ko fof ko Alassane Djigo. Oui, ka terrain Alassane Djigo. Inchallah. Ah, donc, aha, aray ko honɗum marɗan kadi ɓe notta yewta fi tournoi on, jama on apprécia, ɓe wawa arde ɓe participa, surtout ka yimugol ma on, a yimoyay nde ñande, kaka ka organisation wonata? Ok, ɗon haray ko mi innata lan inni jama on fof, lan invité jama on fof yo ɓe ar ɓe noto Ɓantal Balliye. Fii football wonɗo e waɗde ka stade Alassane Djigo. Min Nafi Ba, lan invité fans ɓe am ɓen fof. Yo ɓe ar ɓe noto. Nden ñanden, haray ko sati kon hino laati. Inchallah, nden ñanden kala ko mi waawi e part de musique, mi hollay golle an ɗen nder ton nden ñanden, inchallah. D'accord, ka musique quoi. A hollay golle ma ɗen, so Allah jaɓi. Ok, ngarto e jooni. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama de. Hiɗon e jam? Jam ɗum tan alaa to. Alhamdulillahi. E jam to. Alhamdulillahi, ɗon noddanmi on to ɗon inne honno? Ɗum wiye Amadou, miɗo Grand Dakar. Amadou depuis Grand Dakar. Oui. Mi salminiima Amadou Ri. Ah, mi salmitike. Ene e jam onon ɗon? Télé on no laaɓi Grand Dakar ka? Ah, télé on no laaɓi poy, machallah, émission mo on no weli ha. Merci beaucoup. Aray dimanche ko final tournoi Ɓantal fii Balliye. En annda ko mbo yehi ka final e équipe aji ɗin, après en aray ɗum ɗo. D'accord. Ouais, ouais, ouais. Ok, mi heɓino. Ok, on jaaraama, mi heɓino. Merci beaucoup. Big up. Merci beaucoup, grand frère. Merci beaucoup, on jaaraama. On jaaraama. Merci. Mi wolani noon ko ɗo wiyetee Jama TV e partout jama on no suivude. Siɗa faala ka application natta, siɗa faala joɗo ka salon ma, suiva télévision on. En tout cas, merci à Effort aussi, le PDG, Giɗo Jama. Donc, en salminiima moƴƴa moƴƴa. Acca, en anndi Nafi ko artiste. On inviti mo Balliye toon, ko ɗum addinɗo mo ɗo, ko fiyo famɓe, e après, e yo famɓe makko ɓen kan kadi yaw. Ko kongo mbon yehi final? Ko Ninguetere woni e yawde ka final, kañum e Ceerno Maaju. Ceerno Maaju noon iɗa anndi. Ninguetere? E Ceerno Maaju. E Ceerno Maaju. Ceerno Maaju noon ko individu, non? Ko individuel, ay. Parce que innde groupe makko on woni ko mi yejjiti. Ah, ok, non. Donc, Camara. Comme nak mi yejjiti. Camara. Ko Ninguetere on mi nanngata tawo. Ha mi innama Ceerno Maaju. Puisque si mi innima Ceerno Maaju, eɗa anndi Ceerno Maaju ko hombo wiyetee Ceerno Maaju? Eɗen ko équipe Ceerno Maaju on. Équipe Ceerno Maaju. Équipe Ninguetere on. Équipe ko ɓen yehi final. Ko ɓen yehi final. Ko ɓen juɗe troisième place. Donc, troisième place on, ko ɓe quand même Sosoɓe, n'est-ce pas? Ko CSK Laɓe, kañum e Sosoɓe woni yaade troisième place. Ko ɓen no yaha troisième place, ɓe joual noon taw ko nden ñande ɓe joual troisième place on. D'accord. Donc, haray ko ɗum tagi, Ceerno Saadu iɗa anndi mo. Ceerno Maaju iɗa anndi mo. Ko giɗo UFDG. Iɗa anndi. Donc, kon iɗa anndi mobilisation ji ɗiɗi no fawima an. Min ko anndimi ko jette o caméra an ɗo, mi yaha. Ko ɗum tagi wimami. Ko ɗum tagi wimami ɗiɗi no fawima. Ok. Mo premier on, ko caméra ji ɗi. Il faut ɗi hewtoya toon. D'accord, inchallah. Deuxième on, ko mobilisation on, e porte à porte on. D'accord. Puisque e fiɓugol anniye ngol. Wakkilo. Wakkilo. Non, tournoi on, ça va aller, inchallah. Final on. Donc, min, mi wona contre. Je vous dis la vérité. Min mi wona contre ko organise ton balliye kon. Parce que tagaaɗo fof tagaaɗo, ɗo ya yiɗan goɗɗo ko hoore ma yiɗanta. Min miɗo ɗum ɗon no welanmi. Hannde. Voilà, ko Espoir de Pita wiyete. Espoir de Pita. Espoir de Pita e Ninguetere. E Ninguetere. Merci beaucoup. Donc, Espoir de Pita ɗum ko amen. Mi annda on équipe ɗon kadi Espoir de Pita mo organise o. Na yawɗo tournoi ballon, hara min mi anndama en tant que min Pita. Ceerno Madiou. Nde ɗum ɗon o ɓooyi jouer. Espoir de Pita e Ninguetere wonde final. Donc, min mi wona contre, mi ara e mon. Anndi ko mi waɗi? Hannde kala ko duwaɗa watta o, c'est pour toi même d'abord. Yiɗugol hoore mum na añangol goɗɗo. Est-ce que on faami? Hannde min ko kala média wonɗo ɗo ko ɗo ɓuranimmi. Parce que ko ɗo mi woni. Ko ɗo mi wawata invité goɗɗo, ko ɗo mi wawata dirisude. Pourquoi média on ɓuranimmi? Ko ɗo kadi mi jeeyi. Ina taƴugol mo Jean-Marie Doré, mi sikki o meeɗi haalde ɗum. O wiino Guinée fof no wela mo, kono région makko on no wela mo. Ka. O wiino région makko on fof no wela mo, kono préfecture makko on no wela mo. Préfecture fof no wela mo, kono ko district makko on ɓurani mo. O wiino district on fof no welammi. Ko hoɗo makko ngon? Ko nenan e babam ɓuranimmi. Ka. Donc, ko ɗum woni ka nder district o hoɗuno, ko ɗum waɗi o haali ɗum. Anndi, donc, Camara, min yahno ñande goo men quatre personnes, min waɗi audience e Youssou Ndour. Fof wari présenté, oɗa wi ko kaari wiyete, oɗa kaari wiyete. O ari ni yawna do saturu min mo DJ Bella Joli la tuddu. O wi Joli sante la min mo du sante de. Fala juddo, fala yaro. O yimmi waɗi mini jungo. O ni begene ala ma Medina la juddo. C'est-à-dire, mo kala ka mum, acca ƴette goɗɗo kadi. Allo? Ok, oɗo ɓiɗɗa crédit. Mo kala, allo? Allo, ya Allo? Ko madame ma o jalton dépense uji ɗin. Madame. Faami, donc, haray tigi tigi on. Miɗo weltani on, miɗo jooɗi ɗon noon kadi bonne réussite. Mais prochaine fois, si on waɗa sifa ɗum ɗo, onon annduɓe médiaji ɗi. Parce que no woodi woɓɓe mon toon ko organisateur, mais ɓe anndi médiaji ɗi. Il faut contacter le média. Ouverture, demi-finale, finale. Parce que ko ɗi tati woni tigi tigi e football. Si tawi a ari haa ka ouverture, yo médiatisé. Médiatisé perdi ala. Parce que sanke a médiatisé ɗo jama no ndaarde, e ko woni feƴƴude ko ka téléji, ka radioji, ka réseaux sociaux ji, ɓe humpete ɗum ɗo ko honto woni waɗde. Ɓe immo ɓe yaha. Donc, demi-finale si ari la même chose, comme no immorɗon e finale on ni. Parce que la reine ɗo yaade kam e jaaje piɗo wakkiri et tout ça et tout. Mais vraiment, min miɗo ko, e miɗo ino bonne réussite o tournoi ɗo, so Allah jaɓi, o finale ɗo, dimanche, en fof tawɗen e makko, mi promotion, so Allah jaɓi, Jama TV yaada e caméra mum. Inchallah. E avec des rapporteurs aussi, yahen, min ƴetta kala ka min heɓi toon ko moƴƴi ko min adda, ka boni kon fof min acca ɗon, parce que ko noon wata wonirde. Donc, haray, Grand Alpha. Oui. Hannde o tournoi ɗo waɗi, o tournoi ko continuité won ɗon moye waɗde, ka ko pour la première édition, ko haa gayno finalement on taw, anndon ko ɗum waɗi toon yeeso en tant que ko général waɗi ɗon coordinateur ɓantal fii ballil. Donc, anndi tournoi on, ko mi wolan ma ɗo kon ko première édition ni. Après, wattete kadi tournoi on. Kono ko ma jama on fof jooɗo kadi yewta, halda, fotta. Ko ɗum addi yo wiye fottal fii ɓantal balliye. D'accord. Walla yo Alpha tu waɗu, walla yo Camara tu waɗu. Fottal fii ɓantal balliye. Salamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. DJ Bella Joni, on jaaraama. No marsuɗe e jam? Jam ɗum, alhamdulillah, on hiire jam. An mi hokkima ko mi ala. Ah, ko min Abdoulaye Djibril Sow depuis Ouakam. Subhanallah, mi jatti. Mi ala ɗo fof. Mi jatti joyi ko mi kono woni ko falla. Mi jatti ko mi kono mako. Mi sana, sana aɗa weldema grand. Merci beaucoup. Billahi aɗa weldema, min si mi maɓa hettane ɗo, billahi arana weltini moƴƴa. Merci, merci, jarama. Yow moom nit ku baax nga, nit ku oyof nga quoi. Merci beaucoup, Djibril Sow. Billahi. Merci, mi weltike moƴƴa. Ok, on jarama, ɓuri ko gotum quoi. Merci, jarama, mi weltike nan. Eyi, mi hokkani ɗo copain am goto nde ɗo, Moussa Baylo Diallo, Ouakam. D'accord. Kanko e ɓeyngu makko Hassatou. Kañum e ɓeyngu am, Madame Sow, Halimatou Sow. Madame Sow. Merci. Merci beaucoup. Camara Ile. Voilà. Donc, ko ɗum addi yo inne pottal Fii ɓantal banlieue, ko yimɓe ɓe yewtu haa ɓe fotta, ɓe décida ko ɓe watta kon, ɓe waɗa hara ɓe wadday ensemble. Jooni mono faala taweede ka potta fii ɓantal banlieue, wonɗo Dakar, wonɗo partout e aduna lan, ko honno o tawirte? Ko honɗum marɗon procédure mo o tawirte? Très bien. Voilà, pour participer, pour tawegol ka pottal fii ɓantal banlieue, d'abord on a une adhésion de caisse, 5000 francs par personne. Jusqu'à 500 000. 5000 francs woni adhésion caisse on. Si on tigi waawi okkude men 1 million, okkude caisse on 1 million, na Alpha okkata, na Camara, o adda, o adhère o, ilande ma nden ñande min numa, si on tigi adhérike ton, ko golla kon fof, ko yawti kon, ko enen gollidi, ko heddi kon kadi en golliday. Acca ƴetten goɗɗo ka ligne. Allo? Allo? Allo, oui. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Vous voulez passer à l'antenne? Oui. C'est possible? C'est possible, oui. Vous êtes en direct. D'accord, merci beaucoup. Vous êtes en direct, monsieur. Pardon? Vous êtes en direct. Je suis à l'antenne comme ça? Non, vous êtes en direct comme ça, monsieur. Ah, d'accord, merci, monsieur. Merci. Allô, bonsoir. Bonsoir. Allô, bonsoir. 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 Oh, c'est dommage. Donc, à partir de ɗon, haray on tigi ko membre jo ton. D'accord. Fewndo ni potta fii banlieue ko membre ɓe jolo woni ka association ɗon? Donc, mi kontaali ko membre je jolo woni ton. Kono vraiment, plateforme on no mari ko yahata e 281 personnes. Et sur ces 281, la wawma wiide 50% on fof, haray ɓe waɗi adhéré 5000, 5000 ji ɗin. Mais est-ce que banlieue fof no d'accord fii pottal fii banlieue? Est-ce que banlieue fof no d'accord ɗum? Voilà, sur ce point-là, tout le monde est d'accord. Parce que fii on nu, ɓantal fii banlieue, sa yi haa hannde men formulaire taw men waɗi bureau, men waɗi président, mi waɗi vice-président, mi waɗiri ni e ni, c'est parce que meɗen faala yo jama on ar. Si tawi jama on ari, hara en jooɗoday, enen fof fewjoɗen, innen ko bera men waɗi président. Donc, ko kaari waɗa ɗum ɗo, ko kaari waɗa ɗum ɗo. Mais Camara, oui, mi yetto e ma. Parce que depuis ñande yawɗen première réunion d'abord ko mi tawano ɓantal fii banlieue. Haa jooni o coordonnateur man ɗo, on alaa président, on organise tournoi, on alaa trésorier, on alaa vice-président, on alaa, c'est-à-dire, est-ce que ɗum ɗon haray no waɗi satisfait e jama o? Ɗum ɗon no weldi jama o. Puisque waɗaade coordonnateur on e coordonnatrice on, hiɓe teggude e dow laawol, trésorier on kadi no waɗde golle muɗum. Coordonnatrice on ko Hajja Binta Yombo woni coordonnatrice on. D'accord. Ko général woni coordonnateur on. Alpha Mali woni trésorier on. Minen membre ɓe heddiiɓe en attendant, meɗen hooli e golle maɓɓe ɗen. Te kala ko men finance, haray ɓe adda ka bureau, ɓe hollira tan, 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 haa wona 0 franc. Ko ɗum waɗi min waɗi confiance e maɓɓe. Sa calcule o Laylatul Qadr rewɓe ɗo, ay mi bin Hajja Binta min naati Dakar. Kono nde ɓe waɗi résultat on, ko 0 franc heddi, sans crédit. Donc, nde concert on waɗa kadi, waɗama réglage, 0 franc, hay gooto wullaali. Donc, ɗum ɗon taki golle ɗen, coordonnateur on e coordonnatrice on e trésorier on, ɓe woni men taw ha tuma jama on ari président, nda suɓe président. D'accord. Puisque min yiɗa waɗde hannde janngo men itta. Ok. Fof ka men nannga taw. Ok. Men anndina banlieue on ko Fodji, men anndina Sénégal fof ko Fodji banlieue on. D'accord. Donc, sous-région hannde, ena eɗa Wakam ɗo. Sous-région on toni. Eɗa Wakam, n'est-ce pas? Ouais, ouais. Jiɗo jama. Partout. Jiɗo jama. Ouais. Eɗa ɗo. Président sous-région. No, Médina. Donc, giɗo sous-région no jooɗi Thiaroye. Secrétaire général o no jooɗi Ngor. No jooɗi Ngor. Voilà. Donc, nanngu noon. Kon ko nannguɗen ɗon. Monsieur Bella, meɗen faala ko wona sous-région, ko wona giɗo jama, ko wona doole jama, ko wona banta banlieue, fof wona huunde wootere. Ok, Camara, sur point. Onon ɓanta fii banlieue, mi nani sur seeɗa e mon. Parce que maintenant, on créé ɓanta fii banlieue pour organiser go spectacle. Hara si fête ji ɗi waɗi, na yo ngar ga Dakar, Onon kadi ko organise mbori mon hara na e ɓen ɗon ara. Non, écoute, ça c'est Ɗum ɗon alaa. Non, écoute, ɗum ɗon alaa. Camara, c'est pas ça. Ɗum ɗon alaa. Jooni, par exemple, ɓay ɗum wowlaama, wowlaama, wiyaama, ɓe organise ɓanta fii balle. Hannde kadi, Dakar, si no faala e organise tati, haaju maɓɓe alaa. E balle, si organise nayi, haaju maɓɓe alaa. Mais min arti kadi, min yii la même chose ko jama wolani men kon. Hikka min yii o waɗi no ñande julde Donkin e bimbi julde Donkin. Te balle o waawa waɗde on concert ɗo. Pourquoi? Non, DJ Bella, haray menen concert ko min woni waɗde kon, mi waɗaali fii wiigol balliye arata Dakar walla Dakar yaata balliye. Non, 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 mi waɗaali ɗum. Parce que rowani kadi mi waɗno ñande julde e bimbi julde, mi waɗno paroisse de Pikine ka. Mi waɗno ɗum kadi. Donc, ce qui fait que hannde, l'organisation est très simple. Mi wowli ɗum kadi min ni. Hannde haani ka jama on jooɗo, ɓe trouva consensus, ɓe yewta. Parce que si tawi yewtaaka, waawata marsude. Hannde, fii balliye waɗi, hatta Dakar waɗa. Fii Dakar waɗi, hatta balliye waɗa. Parce que sa ndaari, plus que 4 millions de Guinéens no ɗo. Plus que 4 millions de Guinéens no ɗo. A faami? Donc, haray promoteur ɓe ɓen, ko kamɓe doit jooɗaade, ɓe yewta yewtere, tawata ko ɓe yewta ko na fii organisation spectacle tun. Hara na innugol ko fii concert tun, parce que ko ɗum innuma. Objectif ɓantal balliye, na fii concert tun. Non, loin de là. Ko min numa, ko pour wallitagol communauté on, wallito jeunesse on, ko ɗum woni objectif on. Alpha, maintenant, si tawi hiɗen faala, onon ɗon faala pottal, fii en fof yen fottu, wonen huunde wootere, yen yewtu, waɗen consensus no golliren. On organise Pikine, par exemple, Guédiawaye, min organise Stade Iba Mar, woɓɓe organise Douta Seck. Est-ce que fii 4 millions de Guinéens no ɗo, est-ce que ratta en fof golle men ɗen? Parce que ma fii 4 millions de Guinéens no ɗo, na 4 millions de Guinéens fof yahata concert. Ko seeɗaaɓe tun immoto tawata no foti, no weli ɗum, immo yaha concert. Est-ce que sen senditi ɓe yimɓe ɗon, par exemple, comme ko feƴƴi ɗo ko, il y avait deux concerts, il y a trois concerts Dakar. Il y avait quatre ou cinq concerts. Non, Dakar, il y a trois. Pikine, il y a trois. Voilà. N'est-ce pas? Voilà. Il y avait six concerts. Te ɓee ɗo fof ko yimɓe ɓe ɓe yahanta en. Est-ce que so waɗiri noon, ça va innugol haray ko fii en fottu? Voilà. Ko ɗum waɗi min numa, ko yewtere nden tun marsinta. Yimɓe ɓen ɓe jooɗo ɓe yewtida, hara ko ɓe yewtita kon kadi ko goonga, hara ko fii Allah ɓe yewtirta. C'est pas parce que j'ai peur de toi, walla toi tu as peur de moi. Anndi ko ɓuri heewde ɗo yimɓe ɓen ko mi yiyata kon, ɓe yiyay ɗo DJ Bella ta ɓe suusata mo, ɓe yaada e makko fii ɓe suusata mo. Ɓe yiya ɗo Camara fii mo jogii jawdi, ɓe yaada e makko fii jawdi makko ndin. Ɓe yiya ɗo Nafisatu tawa himo gayna, kono Nafisatu kanko o waawde gaynde, o holataa ɓe, ɓe acca mo ɗon. Et c'est pas ça. Parce que anndi hannde, jogiiɗo jawdi ndin, goɗɗo no jogii to yimɓe, on no waawi mobilisation. An hiɗa jogii financement. Oo ɗoo kadi no jogii projet ji ɗin. Est-ce que a faami? Ɓen ɗon ko ɓen ɗon duwa hawtutude ɓe golla. Si tawi min a accii gooto e ɓen ɗon, haray a foosii golle maa ɗen. Donc hannde, si en jooɗike yewti enen communauté guinéen wonɓe ɗo ɓen, surtout wonɓe waɗde manifestation ji ɓen, mais y a pas quelque chose mieux que ça. Ouais. Moi, je le trouve vraiment bien. Parce que hannde, noonoo bi xajul suñu biir. Parce que hannde, a waawataa waɗde ɗo goɗɗum, min e ma hiɗen haɓi hay ko haɓuɗen wo, si mi nanii Bella no waɗde dennabo, walla ko père, walla ko mariage, mi assistay. Si mi nanii kadi ko goɗɗum goo, si ko nawnaare, si ko mayde, ɗon kadi mi yahay. Ouais. Anndi hannde janngo waawataa en senndude. Jooni noon, ɓay hannde janngo waawataa en senndude, pourquoi en waawataa yaadude? Ouais. C'est une bonne question. Ok, merci beaucoup. Camara. Président. Naane a wi non, non. Mi arti question e ma. Pourquoi non, non? Pourquoi non, non, heno ka fii Balliye no ballaade jooni heddiiɓe. D'accord, balliye ballataako. Balliye ballataako, ko honɗum waɗi ballataako? Ko joom hakkille en woni balliye. La fanno Binta, Hajja Binta Yombol ɗo hannde. Hajja Binta ko menen ardayno. Wallahi ko menen ardayno. 6 heures ɗo, o heɓi gantu. Elle devait être là aujourd'hui. Ko menen ardayno ɗo, yaaka Ceerno Boubacar Matakaw. Kono min jooɗi haa e 6 heures ɗon, Allah waɗi o heɓi gantu ɗon. O transfert tan o ɗo, o inni jooni yahane en. Nde o explique kadi, tawi alaa ko min waawata wiide yeeso toon. Donc, aɗa waɗa yiɗi ko ɓe wiima nono kon. Hannde en ɗuuɗa ɗo. Enen Guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɓen en ɗuuɗa. Sa nani ɗo hannde organisateur ɓen fof. Ko nanta ko sous-région, Mamma Saliou, wonno e ko fuɗɗi ɗo kon arde bandi ko ɗum, arde foɗɗi balli he. Si na ɗum, ko soirée hoye ñoma ñoma hoye wona e waɗede. Sa konti ɗo tigi tigi on, ko sous-région, oya, Mamma Saliou Lemiro. Pourquoi pas sous-région Mamma Saliou Lemiro, aldi fotti balli he. Ɓe jooɗo ɓe yewta. Enen ɗo, so en jooɗike en yewti, heddiiɓe ɓen fof ittore ɓaawo. Sabu concert ji njani ɗin ɗo ko sous-région. Après ɓe inna Mamma Saliou. Après noon jooni Banta Balli e fii mum haale. Banta Balli hannde so tawi woni toon organisateur ɗo ɓaawo ɗo no ko Binta Yombol, Petit Yeto Thiaroye. E Alpha oɗo. Jusqu'au présent fewndo ɗo ko Alpha tun woni waɗde concert. Min Camara mi waɗa hal toon concert. Miɗo waawi suttaninde noon wonno. Kono so on jooɗike hannde on yewtidi, on dakori onon ɗo, ɗe koye ɗo. Banta Balli e hoore jam en on ko honɗum yiɗi? Ko ballon? Walliden mo ballon? Sous-région ko honɗum yiɗi? Les grands artistes ɓe ara, nden ñalaande ɗon innen ka donkin ɗo, ko sous-région wona wonde tête ka organisation. Ka suumaye ko Saliou Lemiro wonta sur la tête. Ka 31. Ka 31, innen Balliye, ko ono wonta sur la tête. Si ko Iba Mar, si ko Grand Théâtre. Falɗo o. Ka falɗen wo ƴetten. Si wonno ɗum nde wootere musuɗen, ko heddi ko ngaccataake. Très bien. Donc, o haldi fotti Balliye ɗo, fof no huli, haray coordinateur amen e konngol walla e haala. Fewndo noon, meɗen yiɗi kadi fof suusa mo konngol e haala. Puisque ko ɗum min yiɗi, min takki min union suusu mo, minen wonɓe toon ɓen iɗo suusu min. Te meɗen suusi mo haalande gonga on. Te si min haalani mo gonga on, o ittata puisque ko hersowo, ko huloowo, ko jaɓoowo gonga. Surtout ça. So wippitike tun, a wippitimo, o yaara e doole. Kono so wippitike, a jooɗike, a ndaari, o yilloto kisan, o wina ko fii honɗum jooɗo. Puisque haa hannde min e général min yewtaali konngol, o ronkala on ko honɗum taki wiɗa ɗum. Ko ɗum o yiɗi. So haali haa gayna, inna fii honɗum. Kono so haali haa gayna, inni he portito, a annda ko honɗum taki o haali. Te ka heewi toon fof kadi, problème ji heɓi, sa calcule problème on, ɓe hettaake mo. Ɓe foti mo hettaade, ɓe annda ko honɗum woni o faala. Ɓe walla mo ko faala kon, ɓe yaada e ko ɓe miiji kon. Si tawi woni ɓe wallata mo ko ɓe faala kon, ɓe explique mo, haa laaɓana mo so rewi e ngol ɗo law, ko ngol ɗo law o rewata. Ko ɗum mi faala. Ande jama. An, en fof, yaaden e ngol ɗon konngol. Ok, ande jama. Y a pas de problème. On est ensemble, aray, voilà, Banta fii Balliye, coordinateur no inne Général Yagouba Piking, l'homme fort. Combat continue. Ça, c'est son slogan. Combat continue. MPK noon no ka yaasi koy. MPK yewti. MPK yewti. MPK no ka yaasi, ko kanko addi. D'accord. Kanko addi men. Alors, MPK en salminimo ka won ɗon, salminen wano Sere Jo Diallo on. A haala tun MPK haala Sere Diallo. Min ɗon min moto jooɗugo so haali haala Diallo, MPK. Avant tout d'abord, Jo Diallo no nelimmi ɗo e jama on. Le 6 août. Le 6 août, Yalla tawno en. Jo Diallo, ɓiɗɗo makko on no ɓiɗɗo men on no jombeede Caaroy. Naam. Caaroy Geej. O wii mo ittande ma ɗo haa ñande denna bo on ko mi wowlu ka télé. Peera. Haa ñande peera, voilà. Ka mi wowlu ka télé. Hara noon mi anndini on, le 6 août, so Allah jaɓi, ko Caaroy wonɗen yawde. Nani? Poste ka Caaroy. Présidente Sere Jo Diallo, ko Jo Diallo hooreejo on tigi. Ɓiɗɗo mum wona e jombeede. Menen nde ñande, ɓay meɗen naɓude orchestre complet, so Allah jaɓi. Mo nawna jalay nde ñande. Préparez-vous, si ɗo waawi faamude. Yalla taw nde ñande aɗa jiifa man ndikki. Haray dimanche, ko enen e Ɓantal fii Balliye. Inchallah. Arsène Djigo, Pikine. Finale contre Ningo Terre et Espoir de Pita. Espoir de Pita. Après, Serno Madio, Niakoulrap. Allez, Labé. E Sosoɓe ɓen. Sosoɓe ɓen, ko on équipe maɓɓe on tena, Sosoɓe ɓen. No, andi équipe Sosoɓe ɓen, mi yejjita innde maɓɓe. D'accord, a fi yeeso, nano. Ok. Winday, ko non. Voilà. Ok. Aray tigi tigi on. Teddungal e mon, l'anniversaire DJ Bella Joli on, ko 3 décembre. Ɗen heddori 4 mois, so Allah jaɓi. Haray 3 décembre. Organisé 31 et le premier, waɗa kal le 33. Le 3 décembre. Avant la honɗum? Non, le 3 décembre, ça c'est déjà ko date mon ɗa vraiment. On ɗon si mi sottinimo tun, jama wiye non haray na anniversaire moni wadde joni woni soirée. Donc haray ko anniversaire on, si Allah jaɓi, ko le 3 décembre. Haray ɗe weltani jama on fof. Ɗo mi salminta président Malal, Safiatou Malal, Bari Bantiŋen, Dio Diallo, Kadiatou Pita, Siraɓe an, Binta Diawne, Nene Fune, Mariama Mboyri, e voilà, Ramatoulaye Mali depuis la Guinée. Mi salmina kadi wano Aissatou Koundara, kan kadi vraiment mo wakkili e communauté guinéen on. Mi salmina l'association. A haali noon gawru debbo. Voilà, mi salmina l'association pour la solidarité. Président on no enne monsieur Abdoul Bambara. Salminen kadi maƴƴinawol fof Nafissatou. Salminen kadi. Haali gayude. Voilà, salminen kadi wano Mounas Mari Fala. Kamɓe fof ɓe l'association maɓɓe fof, voilà, salminama. Ɓe fop. Ɓanɓe bale no invité on. Ɗo en ara ka waynodirgol. En ndaara clip gooto. Aren noon waynodiren sur plateau. E ɗan no mi haala jooni noon on dépense on taw. D'accord, mi e waynodiral taw. Parce que eɗen mbaɗi artiste o nder ga, o hollay daande nder ga, annden kees ko honɗum o waɗata. Parce que minen si artiste waɗi ɗo ɓayna ka fiya juulirde addi mo. Sa kono noddinay, mi wonti noddinay ɗo kay min annda. Acca. Eɗen wondi Adama Hawa noon ka dammugal. Clip fewti, clip fewti ɗo waɗnam mo ɗon. Haa mi yara ndiyan seeɗa, ɓe waawi waynodirde haa ñande wonde kadi. DJ Wuri. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Ko Allah wallata, yo Allah wallu en. Eyo yo, kombo kadi fala, tola la marana. Allah ko wallowo. Allah walla yenne. Ko Allah wallata, ɓay ko kanko faaboto. Allah walla yen. Adama Sidibé. Eyyo. Jooni noon, avant yo waynto taw. Caméraman. Caméraman ya ina law de. Caméraman ya ngi nelaw. Caméraman yaa ngi nelaw de. Caméraman kuy nelaw moom bokkul ci liggéey bi. Voilà, aray avant tout d'abord, Camara. Président. Ko honɗum marɗon ko wayntoto ɗo jama on annda. Dimanche, si Allah jaɓi, ko watta ko ngarano haati. Parce que mi nani nde cosaan, mi nani nde ndippi, kana ɗum ɗo. Fof no woodi. Toori. Fof no woodi. Ɗum ɗo mi ñaamata. Foññe no woodi. Foññe no woodi. Kadi Maaro ko yonata. Ɗum ɗon kadi mi ñaamata. Lacciri. Lacciri on ɗum. Kosam. Ndappa kaaba. No lacciri no waɗi façon ɗiɗi. Ndappa kaaba. Ɗum kadi mi ñaamata. Foññe no, ɗum lacciri kosam. Abbe mi yetto ko mi ñaamata ko ɗum no silo farata on defu. Siko fiya. Toori, foññe, ndappa. Ɗum ɗo siko fiya. Donc haray tigi tigi on jama on. Laŋanno neɗɗo gooto on ɗon. So o nani ndappa e toori no honto de. Hara ko laa hara o yahanayndi. Ah, yo ar. Aliou Bari. Yo ar. Donc bisimilla. Nane mi déjà mbeɗa rombude nokku goo, woɓɓe ne ara waren toori o joɗɗini mi haa toori ndin tuuba. Nayi ɓe marde ni o annda ko habbare toori o non, non ni mi yaya o toori. Komo laɓe, ɓe ala, Foññe, ɓe ala. E toori ɗum ɗon ko ɓe number one. Ok. E dimanche Allah jaɓi yara eɗen tori jama on fop, jama on fop. Jama on fof no noddita. Haray, e, ɓe jonni men hay menen lettre ji. Emin jonnu jama on, e, vraiment, e, min fuɗɗike déjà joni rempli ji ɗe jonna jama on. Vraiment soutenir tournoi pour la première fois. Inchallah. Ɓanta fi balle parce que soutenir ko hoore men soutenir ɗen. Wallahi. E, joɗɗen après de ça, joɗɗen waɗen. Donc, fonnon kadi média ji ɗi, c'est ça la vérité. Inchallah. Parce que hande, non, ɗum ɗon gasi. Hande, e, ɗi média ji, min goɗɗo moƴƴirira ɗi média ji sabu hoore mum. Si tawno, par exemple, giɗo jama tu moƴƴinano, e, ko média hari mo mari média. O émission mon ɗo ndaar ɗo, o heɓi ɓuri 7 ans e o télé. Hari o say plateau ala. Si o ɓuri 7 ans déjà. Non, woy, waɗde si o émission ndaar yiɗa. O kanko voilà, o émission ndaar yiɗa. O min ƴettano caméra simple, hay caméra timmuɗo ari min ala. E micro min yaha mbaɗa émission ka yaasi. Min tawi ka Facebook jama on ndaara. C'est pour cela émission si mi teƴimo ɗo tun, fayda karan heɓoto. Yontere hande mi ettino hunde, hay kam tawi mi wawata. Parce que tellement que auditeur no ɗuuɗi. Alhamdulillah, ɓe siibude émission o. Et puis wonɗo ga on kadi, en tout cas, jama on no apprécie golle ɗen. Haray mi wettini téléspectateur ɓen fop nodduɓe e mo noddaani. Merci beaucoup. Haray tigi tigi on, e samedi e dimanche, si Allah jaɓi, ko leere hombo jama on À partir 2 heures. 15 heures. 2 heures. Mbotaji ɗen taw ɗon yimɓe ɓen. 14 heures. 14 heures. Mbeɗa anndi ko toon min soƴƴata. Inchallah, midi et demi. Fekka e fof pari. D'accord. Inchallah. Midi et demi. E tawa e fof pari. Tawa e fof pari. Parce que, wa, e caméraman ɓen, ko e, fof, tout ça haray. Ɓe yaha donc haray. Oui, ma petit. Dimanche. Pikine ngay añi. Inchallah. Voilà. E, si feƴƴi ɗon haray, ko mboy mon ɗon salminde ɗon, wawi wayntade. Mi fuɗɗoro tawa Nouveau Vision de Sénégal. Eɗon anndi so on nani haalde fottu balliye on. Nouveau Vision na nder no ɓaawo. D'accord. Boubacar Diallo, Mohamed Niang, coordinateur on. Boubacar Diallo actuellement ni imo Nigeria. D'accord. Kono ɗon anndi ko kanko woni Nouveau Vision du Sénégal. E, hiɗen tori Allah. Ko parti politique o jogii? Ko parti politique. Ah, d'accord. O, kamo tori, hiɗen tori Allah, Allah jonna mo leydi ndin. D'accord. Donc, hiɗen wonde monsieur Impec. Hajja Binta Yombo, ɗon anndi ko enen ardano e maɓɓe. En salminiima. Kono Allah waɗi ka distance raɓɓo ɗon, hari ɓe ɓorni ka pare, ɓe heɓi nelal, ɓe jotti. D'accord. Ɓe immini men, menen arɓe ɗo ɓen. E, haray ɗen wondi kadi e général Palaga. Eɗon anndi ko en masse. Donc, eɗen wondi e Digue Ceerno Madiou, kam wiyete Digue Ceerno Madiou. Jio Diallo, merci beaucoup. Jio Diallo, aray mi ninnike ma ɗon. Ɗo Ibrahima hewtude aray mi ninnike ma ɗon. A tawante ko wara haala. D'accord. Donc, aray ɗen won, aray ɗen salmina président Jammalal sous-région. Eɗen inna ɓe aray ko saɗɗo maɓɓe ko towli nden ñande, ko sabu amen haray 1 heure, haray kamɓe ɓe hewti toon. Inchallah. Kamɓe janni en, Ko koɗo honno, watta honno? Koɗo sendo. Non, non, ko koɗo maaro, ko sendu maaro. Ko kamɓe wornata hoɓɓe. Ɓe wi wo. Joom, minen ko min jooma haaju. Ko joom haaju. Voilà, joom ngente on. Wona mi arooɓe ngente, ko min jooma ngente. Ko jooma ngente. Voilà. Donc, haray si ɗon yawti, Digue Moussa en no salmina. Ouais, Yombol. Kamɓe kadi actuellement ni, ɓe yehi Tivaouane Peulh, Niakura, Niaga, Diakhrat. Nanen kamɓe kadi ɓe déplace tan kamɓe. Est-ce que, attends, est-ce que yimɓe heƴay o, ko ɗum woni programme o, hiɗa anndi so balɗe o noddi, yalla dandu tan. Ouais. Donc haray Sellu Tabal Duwaw, président message on. Est-ce que sécurité ɗum ƴetti? Sécurité min ƴetti 600. Police no woodi? 600 personnes. Police no woodi? Ko ɗo ƴetti 600 personnes. D'accord. Non, DJ Bella Joli, ka donc, sécurité. Donc, Ardema, ɗawjo. Donc haray eɗen wondi e Ramatullahi Diallo en, Dieynaba Sibsi en, e Hadja Binta Robosi en, e Digue Bella en, eɗen wondi e Aliou Bari en, Digue Wuri en. Donc haray eɗen wondi kadi Petit Yero Jooma Thiaroye, eɗon anndi ko Gawuri. Sereji ɗin fof min ɗo wawma wiide e nder banlieue on, kanko Petit Yero emo maîtrise fof. D'accord. Ene wondi Alhaji Siré en, donc, président Sage on, e Karamko Sané en, Alhaji Sadio Boune en. Addanon men tun sono ko yoni nani. Donc sono on ɗum ɗon oton hono ɗum ɗon, ɗon anndi ko général Yakuba Baba en Aliou, mi annda jal Palaga. D'accord. Haray ɗum ɗon kala ko faala ɗon hella ɗon on. No woodi. D'accord. Kala ko manki, no woodi mo men dugginta e muɗum landuɗo e oɗo haray no timmi. D'accord. Donc haray soutien ji ɗin fof no noddi, ha mouvement ji ɗin fof no noddita. Ok. Haray eɗen nodditi noon kadi fédération men on. Eɗen hon ambassade on, eɗon anndi kamɓe woni ko inidra tournoi on. D'accord. Donc haray ko en ar holliten hoore meɗen ambassade on ko wi en kon. E hino ni mi tuɗani on junngo yon ar, wallondiren. D'accord. Aren ndaaren ndimi on ko honno woniri. D'accord. Si laaɓi ƴetten, si tuuni accen. Merci. Kono noon haray, sa inni merci, si mi yehi toon jooni mi waalta ko sabu mi haalanaali tawa. Min ko mi jooɗiima micro, mi innima ko ɗum wayntorta. Alja Safiyatu Bari. Sa wayni ke, a. Alja Safiyatu Bari fuɗɗorto leydi Jawra dow, mi arta Alja Seynabou ka Fall. Mi arta e Hajja Fatmata Binta. Mi arta kadi e kala wonɗo ka banlieue. Ɓe mi limaali ɓen mi ɓuri ɓattaade. D'accord. Ɓen ɗon mi ɓuri wiɗde. Ok. Haray meɗen tori banlieue on. D'accord. Ndawo Namalu, ngaso sokoy fala seeɗa. Awa, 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 walla awa. Ngajalo ngokoy fala. Ok. Donc haray, d'accord, d'accord, haray mo waxa mo xataki kala na xana la Guinée. Ido Sénégal ibe, soit Maninke, soit Gerse, soit Kisi. Haray mo woma xonni xewo fo xa findi nga kere mo findi faba kere mo findi none kere. Haray mo wo xoren ko non di xatina xa fama dre 24, di ki yema on kana la syndicat Pikine. Donc haray ballon mu bele bele ana ande tournoi bele bele won nara fala mana won non won nara fala la Guinée kana fobe. Won nara fala Sénégal kana fobe. On na autorité no la Guinée ilande ma ambassade na haya so président ay, won na président Cellou Dalein. Hara ya ko o ko lo fo nara lammande na xallatin xatinama. Donc haray ndawo ndama filliten ndabe iten minde. Donc haray kala na xana banlieue hay aso Dakar hay Diamniadio mo wa mexi stade Pikine syndicat. Kala na xana na o xa kolo wonte men keren wonte men fafa keren wonte men none keren. Wonna imam ne kan wonne fuyo xorum mana son ne xafa idwa mo dafa fala wonde pour la Guinée xa findi nga keren a xa findi fafa keren. Foyo na xana Allah xana foyo ko yibanna a foyo fangi sawon bena. Donc haray dige bela men weltani ko men jarni on. Iɗen tori enen fof wonen noone gooto, miijo gooto, faale goote. Haray eɗen salminde kadi monsieur Salek, Ibrahima Salek. Eɗon nganndi ko paykum meɗen, ko giɗo meɗen kadi. Donc eɗen salmina Idrissa Nabi, ko giɗo men, ko nene gooto meɗen, kala ka ɓe woniri e nder leydi ndi. Nouvelle Vision du Sénégal, haray o Ceerno Boubacar, monsieur Impec, eɗon nganndi o programme haldi fotti balli on, ko kanko e général attimo sincude. D'accord. Donc haray fof no salmina, no weltana, no jarna, si mi yejjiti woɓɓe, si mi annditi, mi wattanoru dige bela min nder to mi haalna mo, inchallah. Merci beaucoup, merci Camara Thiaroye. Dernier mot avant yen clôture. Nanen sécurité o wiɗa, c'est impec. Organisation on, Fof no waɗi hôtesse no woodi, parce que min si mi yeeyi ɗum ko fa mi watta grand boubou ngan ɗon tawa mi ala hôtesse ko jaɓɓolan e tout ça. An kadi ko noon dernier moment on hannde on ka Jama TV. Ok, merci beaucoup DJ Bella. Haray ko adi kon taw, je remercie l'équipe de Jama TV qui nous a permis de assister cette, comment dire, cette séance. Haray ko waɗɗen ɗo kon, ko ɓeɗo caméraman ɓe, équipe on, waɗi ha golluɗa e golle ma ɗon. Hiɓe weltana, hiɓe salmina. Haray si yawti e ɗum ɗon ko wiɗa ɗo kon fi sécurité DJ Bella. Ka concert amen ko 35, ko otoje ɗiɗi policier ari ɗon. Ka concert tun min numa. Donc la finale aussi, meɗen mari sécurité suffisamment. Kadi, il y a une organisation parfaite. Ko wiyata hôtesse no woodi kon, hino woodi damal ka anndanɗa hoore ma ko ɗo autorité on natirta, ko ɗo invité ɓe goo natirta, ko ɗo sereji goo natirta. Donc tout a été planifié, tout a été mis en place. Est-ce que mi ƴetta dernier auditeur on? Merci, allez. Allo? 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 Ça c'est Amadou Badian. DJ Bella Joli. L'homme fort, miɗo ɗo. Kono fewndi? Meɗen ɗo min e équipe Ballier on fof e tournoi Bappa o. E ko ɗum min nda jon télé on joni, min mi susta ndarugol émission o ronka noddude. Ka. Camara Thiaroye e Alpha Mali. Ɓen ɗiɗo ko ɓe towli e plateau. Ouais. Normalement, jeunesse on doit participer de nodda. Vraiment. Merci beaucoup. Kala kadi kaɓe nodditi hara jamanu doit ɓe notade. Wallahi. Parce que ko fanni o, ko fanni ɓe dararike communauté guinéen, ma so tawi ko leere wotere. Ouais. E ley nangue. D'accord. Ɓe lettano fi mum, donc, e weltanta ɓe moƴƴa. Ok. Kadi lancé un appel communauté guinéen o fof noto ñande final o. Soutena banlieue on, soutena guinéen ɓe ɓen. Ouais. Soutena kadi initiative mo ɓe golli on. D'accord. Weltano kadi Jama TV e ko ɓe hollirde. Ko woni feƴƴinde kadi communauté guinéen. Merci beaucoup. A jotto kam ma ɗa ndara ballon o siɗa fala. Kono noon mi yiɗa ɗum ko ya yaw tawa men. Ko arno tawa iya filloɗa. Inchallah, inchallah. Ɗo gandi ko dimanche ka? Dimanche, oui. Ko Asar Amadou Bari. Andi Stade Alassane Djigo de Pikine. Andi a huɓɓude. Alassane Djigo. De Pikine, oui, syndicat. Alassane Djigo, inchallah, e dimanche, so Allah lanɗo newni. Aray hiɗen donc. Tu seras la bienvenue. Julde fota min. Inchallah. Oui. Camara waynake koy. Mi waynike kono eɗa andi mi julde ba. Alaaji Julde. Alaaji Julde Ba no yawno Makka. Merci, Badiane. Aray en anndudu. En waɗa délégation yahoowo ka makko e dimanche, inchallah. Merci. E innde fédération o. Merci beaucoup. A waynake Camara. Aha. Donc, haray DJ Bella, l'organisation on, tout a été mis en place. D'accord. Sécurité, min numa sécurité no woodi suffisamment. Merci beaucoup. Ɗum ɗon, haray ko weltanagol communauté guinéen on fof, nodda ɓe kadi, jeeja ɓe, inna ɓe yo ɓe ar. Parce que ko wona waɗeede ɗo kon, hina fii gooto, ko fii guinéen on fof wona waɗeede. D'accord. Donc, si yawti ɗum ɗon kadi, haray weltanol les autorités sénégalais aussi. Parce que hannde, sa yehi ɗe waɗa ɗin ɗo fof, vraiment ko autorité sénégalais on moƴƴi, ko kamɓe woni waɗde golle maɓɓe ɗen no duyra noon kadi. Ok. Haray mi hiwrike ɗo pottal fii ɓantal balliye. Mi fuɗɗora kanko Hajja Binta Yombol. Mi ara e Binta Pellel. Mi ara e Amadou Badiane, kanko nodduɗo ɗo jooni on. Acca, en ƴettoy gooto kadi, Mody. Allo? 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 Allo, oui. Ayne konngol Jew Diallo ni. Donc, haray kadi, weltano sereji ɗin fop. Sereji ɗin fof min numa, min naarema ɓe ka balliye tum, mais kala sere wonɗo ɗo, haray himo salmina, himo weltana, himo noddita kadi ka final waɗowo le 24 dimanche prochain au stade Alassane Djigo de Pikine. Dimanche arowo ɗo, andi yetto soɓɓe goo. Dimanche arowo ɗo. Voilà, ɗum dimanche arowo ɗo, donc. Haray sereji ɗin fof no invita. D'accord. Si ɗum ɗon gasi haray, mi weltano ɗon kadi sonnaaɓe am ɓen, wano Hajja Nafisatu, e Adama Hawa, e o nodduɗo ɗo jooni Adama Dian Ly, kanko e moodi makko Lamarana. Auditeur e auditrice Jama TV fof kadi salminaama. D'accord. Donc, mi hiwro ɗo wano Ramatullahi en. On ɗon kadi min fotno ardude e makko. Kañum e Dieynaba Sibso en. Aissatou Malien, Aissatou Ba Poste Thiaroye, Amadou Taximan, Petit Yero Gorko Suusay, e kanko Souleymane Sensata, kanko woni président de la jeunesse on ka Ballier. Président Amadou. E président Amadou, président de section Thiaroye. D'accord. Kanko e ɓeynguure makko non. Ƴettu auditeur. Merci beaucoup. Abay, mi ƴettu auditeur, mi faala en wayno. Parce que mi yiddo e nafi. Parce que kan kadi o aray ɗo wanna en goɗɗum, anna jama on, en tout cas, bon. Haray tigi tigi on. Voilà. Allô? Allô? Allô, allô? Mara, allô? Ah, Mara, mo fone Mara mo wote sa. Allô? Ok. Allô? Voilà. Acca. Donc, haray. Non, bon, mi arta e ma après. Nafi. Naam, Dige Bala. Wiɗa ka artiste. Ñande le 24. Haray ɗa noddi famɓe ma ɓen fof. Mo hewti ka Jama TV ɗo ko mi anta ko artiste. Ko waɗan min a cappella welɗo. Menen ɗo fof min wulla. Ndeysaan. Min acci dima e plateau. Ata mo soto. Bisimilla. A cappella men faala d'abord. Ɗo ya salmi jama on, salmina fans ma ɓen nodditaɓe. Yo ɓe ar ɓe tawe final ballon on, parce que a waɗay toon goɗɗum ko fillete. Miɗo heɗi ma Nafi. Fuɗɗo tigi wuuri. Ok. Ha ɓe mi welna dande nden taw. Gila joɗɗaɗo ɗo welani. Wi mi a hooloto lan, deyo a hooloto lan ne, a hooloto lan si ɗa yiɗi en yaadu a hooloto lan ne. Si a hoolaaki lan, ene wata gundo lan yo. Si a hoolaaki lan, ene wata ɓatto lan ne. Kadi woɓɓe ko ya hooloɓe, halanaɓe gundoɓe wirtama. Kadi woɓɓe ko ya hooloɓe, hollaɓe hajumaɓe bonnane. Kadi woɓɓe ko ya hooloɓe, ɓannaɓe binde maɓe janfama. Kadi woɓɓe ko ya hooloɓe, hollaɓe marga maɓe wujjamane. Ko ya hoolo lan, ko ya hoolo lan, ko ya hoolo lan. Min ni sey yaaday ya hoolo lan ne. Très bien, voilà, so yaaday ko yo en hoolondir. Merci beaucoup, Nafi. Haray ko noon kadi marɗa ɗon, ɓe hokka dédicace, wona dernier mot, ha prochain numéro, so Allah jaɓi, arta ka émission, Hotiren Fouta, parce que ko ɗon artiste on invitete. On say min e artiste ɓen ɗon, ko on tigi waɗi kon fof yetto lan. Kono ɓay ɗo ko émission Ndaar Yiɗa, ɗo c'est juste bon. Voilà, haray ko mbo waɗɗan kadi ko salmina ɗon, famɓe ma ɓen fii le 24 dimanche arowo so Allah jaɓi. Ok, avant tout taw lan salmina neniraɓe am ɓen mi acci ka galle to ɓen. Mère Aïda Gueye, e tanti Absa Diallo depuis Thiaroye, santi Yalla, phase 3. Ɓay aduna ko sabu, laakara ko sabu. Sa yi paykun, anndu mo jogii mawɗo. Sa yi mawɗo kadi, anndu mo jogii paykun. Gooto bee no woodi ka iwi. Hannde mi alaa o ɓuri ɓen ɗon, mi alaa o ɓuri ɓe ka banlieue, ka banlieue mi iwi. Toujours ko mi innata banlieue on e wa Dakar ga, ko ɓe woni huunde wootere, ɓe jonnindira juuɗe, ɓe annda ko Allah hawti en. Hannde senndaani en, janngo senndaani en. Min non, ko mi simple artiste, ko mi débutante kadi. Mais ko mi innata jamaa on, Camara en wowliino fof, ko woletee kon, min fayde ɗo haray ko mi ɓeydu tun. Mais koko woni ka ɓernde an kon, ko ɗum mi woni e on haalande, onon pottal banlieue e sous-région. Haray no golle ɗen no woni e yaarde ni, min on welaa lan ka ɓernde an. Ko mi yii kon nder ton kon. Ko mi faalaa jamaa on fof yo wonu huunde wootere, laaɓondire, golle, hoolondire. Ko ɗum waɗi haa mi waɗi o freestyle an ɗo, a hooloto lan. Sinaa ɗum la marno goɗɗi e goɗɗi ko mi waɗa, mais so yii mi waɗi ɗum ɗo, ko fii jamaa on kala yaada e ɓe wowo hoolondir. Yimɓe si ɓe hoolondiraa, ɓe laaɓondiraa, ɓe waawataa golludude. Wassalam. Ok, haray famɓe ɓe fof, Nafissatou no nodditi, so Allah jaɓi, samedi, dimanche, le 24, so Allah jaɓi, en arta e mum. Haray, merci beaucoup, monsieur Alpha. Merci, monsieur Camara. Et merci aussi à Nafi. E merci à téléspectateur ɓe Jama TV. Émission Ndaroyɗa o gayni laabi pos. Si Allahu lanno jaɓi dimanche 13 heures, haray Jama TV équipe mum o fof hewtoyi stade Assane Djigo ka tournoi, ka final tournoi ɓantal fii banlieue, ka jokkere enɗam. Parce que ko enen hawti. Merci à vous tous. En tout cas, kala noddunoɗo mi salmini ɗum. Ɓe ka réseaux sociaux, Europe ɓe mi salmini ɓe, Côte d'Ivoire ɓe ndaade télé mi salmini ɗum. Wonɓe winde ka Facebook ɓe fof kadi mi salmini ɗum. E merci Adama, merci Seyna Bosi e Binta e Jio Diallo, kamɓe fof ɓe ka nder ka fewndo ka réseaux sociaux. Et merci à vous tous. Vraiment, en e lundi. Dimanche. E dimanche. Dimanche, si Allah jaɓi. E lundi, 14 heures, 15 heures, ka émission Hootiɗen Fouta. E lundi kadi, ka émission Laaɓa e Poy à partir de 20.